derɗaɓe Allah ceniɗo o windi mayde dow kala ko o tagi fuu, kala hunde lattinde yeere ha duniya kam fuu, ɗum dabba ɗum ɓi adama fuu Allah ceniɗo windi mayde dow majum. ngam majum ngal jiha ɓiɓɓe adama en Allah ceniɗo o wi innaka mayitun wa innahum mayitun, an annabijo a mayan, e noon kala goto ha nder ummatore ma bo fuu mayan, e ummatoje caaliɗe bo fuu mayde hewtake ɗum. ngam majum Allah cenɗo jumli kala ko woni dow duniya man fuu re'an ha suratul rahman. Allah cenɗo wi kullu man alayha fan, kala ko woni dow duniya ɗo fuu hunde man nde re'an nde timman. yo be mayde kala mayde warata ho a kala ɓi adama fuu, amma ha maygo man ɗo yimɓe ɗon luura her majum ha mayanɓe man ɗo. yaake feere a tawan goɗɗo to o maynama yimɓe katitittako mo, to jeyi gaɗoyimo iroymo gartini si gurtake haala mako. ɗo ɗon jurnder yimɓe banni. e goɗɗo feere bo a tawan to o maayi ɗo yimɓe ciwtake her masiboji mako, o lattake no oɗon no toño yimɓe olla, oɗon no feerna kuje lattiɗe ɗe ngala her diina, oɗon sankita ɗum her wuro, kanko an bo to o mayna yimɓe pofti be maako. ngam majo annabijo wi to goɗɗo maayi wurtata ko ha ɗiɗi, imma mustarihun walla mustarahun min, walla kanko o fofta walla bo yimɓe pofti be maako. e woodi nonol tataɓol nder maayoɓe, a tawan goɗɗo man to o maayi ɗo yimɓe mbattiɗinoro be mayde maako man, bal tawa mayde man ɗo ha nde mema silama, waɗa ñelde mapindire ha silama, nde maɓɓatako ɓe maayi ɗo mo ñelde waɗi ha silama, ñelde man nde maɓɓaki ha zamanuru hande, kanko wiyete annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. iga o maayi silama man ɗo waɗi gaskawa noon nga heɓay sukkego ha jotta. ngam maji woodi hadisol ibnu maja fillani en annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi ko moye mo masibo mayde heɓi siftora mayde am. ɓawɗo annabijo wi kala moye fuu masibo heɓata ɗum ko ɓurata satugo bana masibo maygo am, min wiyete annabijo sallallahu alayhi wa sallam. bimana kala mo mayreɗa fuu siftor maygo annabijo sallallahu alayhi wa sallam, mayde oyaman ɗo hoyan her maɗa. imamul qurtubi nde wari ha hadisol ngol ibnu maja wursini ɗo o wi naam, wallahi annabijo gonɗi, ngam mayde mako ɗo kanjum wiyete masibo lattiɗo mapindijo. ko waɗi bo ngam be mayde annabijo wahyu taƴi en andi wahyu ɗon no jippo, to luuran ukki hakkunde maɓɓe, to Allah cendo yiɗi umrugo ɓe hunde fuu wara jippina wahyu jibril wadda wahyu to annabijo wiyaɓe yo ɓe maygo annabijo. imamul qurtubi wi wahyu taƴi, e noon be maygo annabijo sallallahu alayhi wa sallam annabangal bo taƴi, nga annabijo kanko no wiyete ragarejo annabo en alayhimu salatu wassalam. e noon bo be maygo annabijo masiboji bangi puɗɗi, sharriji puɗɗi wangugo. en andi aranninde annabijo maayi, yimɓe wonɓe ladde sera ɗo fu kamɓe ɓe ɓijota kam ɓe julata ɓe dokkata zakka. nanaɓe mbi nga annabijo ɗon ɓe ɗon gaddana ɗum de annabijo maayi kam alaman waati. yo ɗo masiboji ɗo puɗɗi, en andi aboubacar haɓi be maɓɓe, kamɓe lattiɓe mbi ɓe dokkata zakka man. e noon bo hayruji fu taƴi ɓaawo maygo annabijo, e diina man bo ɗo yaha ustago. kanjum nde aya jippi al yawma akmaltu lakum dinakum ɗo Umar woyi, ɓawɗo mbi Umar ko woynete, o wi to hunde timmi fu ɓaawo ɗon ustoto. kala hunde to ɓe mbima timmidi fu nakkasa titoto hunde man. yo wakkati annabijo maayi woodi beeteɗo aboubacar radiallahu an be Umar, sahabo en mawɓe aboubacar be Umar ɓe nasti dow puldebbo beeteɗo ummu ayman ɓaawo maygo annabijo. ɓe tawi ummu ayman go ɗo woya, ɓe mbimo ɗume woynete, o wi ko woynatayam kam annabijo maayi, masibo waɗi. e kat bo ko woynatayam wahayu ta'i, kanjum woynatayam. ɓawɗon aboubacar be Umar nastidi ɓe puldebbo man ɗon boya ngam masibo maygo annabijo sallallahu alayhi wa sallam. yo derɗaɓe maygo annabijo ɗum hunde lattinde ɗum masibo mapindiwa, heɓi ummatore julɓe wakkati annabijo maayi. yo yimɓe bo fu luray ñande altine annabijo mayna, yo lewru ndu gonɗen jotta haram lattiɗo sakitiɗo ɗo, nden annabijo sallallahu alayhi wa sallama maayi, imma 11 maaru walla bo 11 maaru. yo annabijo sallallahu alayhi wa sallam mayde mako ɗum masibo wafi latti ɗum julɓe ɗum mari bo batte ha hakkiloji ɓe o wondi fuu, sahabo en mako fuu mayde mako ɗo wari batteɗini dow maɓɓe. Aisha ɗo sifano en, o wi wakkati annabijo sallallahu alayhi wa sallam maayi, o wi julɓe fuu garti, sahabo en fuu garti bana baali tobruɗi. en andi baali to tobri ɗon ubbini ni ha nder suudu dimbatako. o wi noon sahabo en bo fuu ɓe garti bana baali tobruɗi ngam ɓe kattitake annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ibnu rajab rahimahullahu taala o wi wakkati annabijo sallallahu alayhi wa sallam maayi,
o wi dunya fuu horhorti julɓe fuu o yimɓe fuu mbembi hakkiloji mum mbembi o wi goɗɗo feere daro wawata jooɗago o wi goɗɗo feere jooɗo wawata darago o wi goɗɗo feere ɗemgal mum ñobbo noon ha wolwa wawata ɓawo ɗon o wi woɗɓe feere bo nder saaha bo en jankiri mayde annabijo sallllahu alayhi wa sallam bana umar ubnul khattab en andi o loki kafahi maako o wi ko moye wi annabijo maayi fo o firnan ɗum dande hande ɓe deƴƴitinimo ɓe jangi aya dow maako ma kana muhammadun aba ahdi min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyin ɓawɗen jangi dow maako afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibay falan yadurra allaha shay'a ɓe jangi ayaji kollata annabijo sallllahu alih wa sallam o mayan ɓawaɗon umar deƴƴiti fuu ngam mawnugo teddugo maygo annabijo man kanjum wembi umar radiallahu an anas oɗon yewta en o wi annabijo sallllahu alayhi wa sallama nde maayi wakkati o wi annabijo warti madina fuu yeyni calaje fan jeyni wuro man pat warti annora noon her muɗum o wi wakkati annabijo maayi bo o wi wallahi kala hunde fan ñiɓɓi en mbiɓe ɓe fuu ɓe mbembi goɗɗo ha wolwa wawata ha jooɗo wawata yo derraɓe annabijo men mouhammad sallllahu alayhi wa sallam o ñawi ha aran lewru nduɗo lewru ndu gonɗen her muɗum haram lattiɗo miñiraɗo joɗo annabijo ñeewi her lewru man ñewmako man hoyi balɗe sappo ha riwayaji goɗɗi feere annabijo ñawi balɗe sappo e tati bana ibnu hajar rahimahullahu taala o wi yo nde ɓanndu teddori annabijo sallllahu alayhi wa sallam o dumtini rawɓe maako o yaha o waaloyo ha suudu aicha rawɓe maako fuu dumtinimo en andi annabijo wakkati o maaya o ɗum mari rawɓe limlimnuɓe waɗan rawɓe jeenayo annabijo mari amma ɓe fof o dumtiniɓe o yaha o waaloyo ha suudu aicha o laari ɓanndu maako man ɗo teddi rawɓe man dunganimo nde ɓanndu man teddi banni aicha ɗon yewta en o wi annabijo sallllahu alayhi wa sallama ewni wiyata umre aboubacar juula ɓe yimɓe ɓanndu am ɗo teddi mi wawata ƴummaako ɓeya juulurde en andi annabijo saare maako ɗon heddi ɓe juulurde kanko warata limoɓe ngeedam maako man fuu ha madina man kanko limotoɓe amma nde ñawman teddi annabijo umre aboubacar juula ɓe yimɓe ɓawɗon aboubacar on juula ɓe yimɓe ɓawɗo annabijo maati dama seeɗa ɓanndu maako hoyti en andi yaake feere to goɗɗo yari lekki walla ɗum neeɓoy seɗɗa wulini woɗi matata damayel seeɗa nde annabijo maati dama o wurtodi be ali ibnu abi talib ɗon jogimo yimɓe ɗiɗo ɗon jogimo goto man ali ibnu abi talib ɓe ɗo tiiguy annabijo sallllahu alih wa sallam ha ɓe gaddimo ha julurde nde ɓe gaddimo ha julurde o maati dama man aboubacar waɗini yi annabijo ɗon nasta waɗi bana loroto ɓaawo acca annabijo limo annabijo sappi wiyata kay timmitin julde aboubacar juldi annabijo ɗon ɓaawo maako ibnu mas'ud radiallahu an o wi o nasti do annabijo sallllahu alih wa sallam wakkati ɓanndu ɗum ɗon naawa kanko annabijo sallllahu alih wa sallam o wi memmi ɓanndu annabijo ɗo ɗon wula jaw mbiya yiite ɓaawo ɗon mbimi annabijo anna ɓanndu ma ɗo wula ñawguna ngu saati dow ma ɓawɗo annabijo yi min o ñaw am to wari her am ɗo wulgo ɓanndu am ɗo bana yimɓe ɗiɗo her moɗon to ɓalli mum nguli to hawti ɗo noon min jotta matanmi wulgo ɓanndu am ɓawɗo annabijo jangi dow ma ko wiyata wala julɗo masibo heɓa ɗum masibo man ɗum ñaw walla ɗum ɗume fu sey allah teniɗo itta latti ɗum boofi muɗum yo haragare man aicha ɗon yewta en wakkati annabijo sallllahu alih wa sallam ɓadi maygo man aicha ɗon yewta en o wi nder moƴƴe allah teni o waɗi dow am kanko aicha oɗon yewta o wi annabijo maayi ha suudu am annabijo maayi ha ñalaade am annabijo yeeso maaya allah ten ɗo hawti tuuɗe am be tuuɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam en andi wakkati annabijo ɓadi maygo ɓe gaddanimo siwa kewal o yiɗi ha o siwo o wi ɓe gaddanamo nde ɓe gaddanimo siwa kewal on o haɓi ha o siwo o waway leggal man ɗo tekki seeɗa ɓawɗon aicha hooyi ngati siwa kewal on ha ngal ɗiggiti ɓawɗon hokki annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum aicha wi ha ɗo yeeso annabijo maaya tuuɗe am kawti be tuuɗe annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓawɗon nde ñawman saati banni hoore annabijo ɗo seeka annabijo sallllahu alayhi wa sallam ewni leppol wadda ɓe kaɓɓa hoore maako man ɓe kaɓɓi nde ɓawɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ho a juuɗe muɗum suwa ɓe leppel ni ha latti ɗum ndiyam ɓawɗon o moyta dow hoore maako ngam hakke saatugo wulgo hoore maako man ɓawɗo annabijo ɗo wolwa wiya inna lil mawti sakarat mayde ɗum ɗon mari wuykere mayde ɗum ɗon mari catal ɓawɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam jangi konngol allah ten ɗo ma alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa ɓawɗon yonki annabijo sallllahu alayhi wa sallam wurti yo yeeso yonki annabijo wurto fatima wari ha maako wiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallam kay baba an wallahi suno heɓi min an bo suno heɓima ɓaawo to a maayi kam ɓawɗo annabijo wiyata fatima la karba ala abiki bada al yawm ɓaawo hande to babirawo ma maayi kam suno kam
metata bi mana o dilli on ha aljanna o lattoto be ayare nde o jangginane ma alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyina was-siddiqina wash-shuhada ɗon yonki annabijo sallllahu alayhi wa sallama rufi annabijo mayna yo ɓawde annabijo mayna en gi annabijo sallllahu alayhi wa sallama o tiiɗi dow dina man duuɓi no gas e tati oɗon habda ko darni aranum kanjum wiyete tawhid duuɓi sappo e gelle ha makka o warti madina man bo oɗo darni tawhid man ɓe juule ɓe suumago kala kuje ko sharia mari haaje man fo annabijo sallllahu alayhi wa sallama wari darni ɗum e noon yeeso o maaya bo oɗon ayni tawhidi man o so yimɓe ayna tawhidi tangue bo tawhid nder hadiseji bana jundub fillani en o yeeso annabijo sallllahu alayhi wa sallam maaya be balɗe nayyi o ila tattahidu qabri wasanan yu'bad te onon saabu en am tatan joggite hawrire am ɗo hunde nde ndewoton garon mbiyon on torotoyam ha hawrire mi yiɗa to on toroto tore Allah ceniɗo amma ngare gaɗanayam du'a ɗo kam dagi ɗum amma ngara mbiya ha hawrire annabijo hokkam kaza ɗo kam shirku annabijo rentini kanjum annabijo wakkati ha o maayaman ɗo o wi la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid Allah cen ɗo naali yahuda en ɓe nasaranin ko en ɓe jogitake kawrije annabo en maɓɓe ɗo ɗum nokkure nde ɓe juulata nde ɓe ngara ɓe ndewa Allah ceni ɗo her muɗum bimana dewe ɗe ɓe ndewata Allah go ɓe pirlitata annabo en maɓɓe alayhimu salatu wassalam ɓawo ɗon Aboubacar Siddiq radiyallahu an nde o faami annabijo maayi o wurti o déclari kadi o maatini o wi man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad mat wa man kana ya'budu llaha fa inna allaha hayyun la yamut o déclari mayde annabijo o wi ko moye to lattake ɗon rewa annabijo kam maayi e ko moye to lattake ɗon rewa Allah ceniɗo kam jeeto o maayata ɓawɗo nde annabijo maayna sahabu en man nasti kasni annabijo sallllahu alayhi wa sallam wakkati ɓe kasnamo ɓe ɓorsaymo lumce maako yoɗo ɗo heerori ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe accimo dow lumce maako ɗe o ɓorni man ɗon ɓawɗo ɓe gaddi ɓe kasnimo dow maaje ɓe kasnimo bo gude tati kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓawɗo ɓe ngari ɓe juuli annabijo man en andi annabijo sallllahu alayhi wa sallam systéme juulgo dow maako na bana julde nde juuleten ɗo kamɓe man ɓe ɗon juula ɗo goto ko moye nasta juula walla ɗiɗo nasta juula gurto goto nasta juula ñande altine o maayi ɓe ñalli juulgo mo ha fajiri salasa fuu ɓe ɗon gara juula annabijo sallllahu alayhi wa sallam yoɗo ɗum ɗon heerori ɓe annabijo amma enen to maayiɗo maayi en fuu kawten juulen ɗum julde lattinde woore yo nde o maayi ñande altine man ɗo annabijo man o irama ñande salasa ñande on bo ɗum sappo e go'ore lewru ndu gonɗen ɗo walla sappo e ɗiɗaɓre yo derraɓe ɓaawo maygo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓaawo juutgo zamanu maako dow duniya banni o haɓi ɓe diina man ɓaawo maygo maako kanko annabijo o sappiɗo o wi to o maayi bid'aji tammi teɗɗaago ɓaawo maako o sappiɗo ɗum jura hadiseji nder hadiseji man o ɗo wiya innahu man ya'ish minkum fa sayara ihtilafan kasira annabijo ko moye wuuri nder moɗon yi'an bid'aji gurtoto luure gurtoto her ummatore ko moye woodi gal tokkoto jingara gal tokkoto man e ɗon woodi hadisewol gongol bo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ummatore am ɗo nde tammi senditago geɓe capanɗe jeeɗiɗi e tati oɗon annabijo kulluha fi nnar e pat annabijo ɗe dillanite ɓawɗon ɓe mbi e ndeere dillata yite annabijo illa ma kana ana alayhi l yawma wa ashabi te ko gonmi dow muɗum be ko sahabo en goni dow muɗum yo ɓaawo maygo annabijo ɓaawo juutgo zamanu annabijo holli en to zamanu juuti woodi ko wangata nder ko wangi ɗo waɗe juulde dañorde annabijo ha lewru nduɗo en ɗon giya ɗum ɗo waɗa harakaji ha réseau sociaux ji ha juulurɗe ha toye fuu yaketere mum ɗo waɗa ɓe mbiya bo ɗum may seyorago ɓe dañorde annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo yimɓe cunortono ɓe mayde ma ko ɓuran handugo dow seyago ɓe dañorde annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo goɗɗo noon o waɗa ñalade waynere ha o seyoroɓe dañorde annabijo ɗum sappo e ɗiɗaɓre ɗum aran lewru man ɗum kaza fu kañum maɗa ɗum bid'a ɗum wala ha dina ko waɗi bo nga annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi iyakum wa muhdasatil umur mi rentini on kuje lattiɗe puttanɓe ɓaawo am iyakum wa muhdasatil umur en andi bo woodi aya jippi yeeso annabijo rentina man bo annabijo ɗon no rentina woodi aya jippi avant man bo al yawma akmaltu lakum dinakum hande mi timminani on dina moɗon yo to hunde nde timmiɗo ndaara hunde man nde ɗon na walla nde wala yo a tawan mawlidi mo mbiyata ɓe gaɗanan annabijo sallllahu alayhi wa sallam man ɗo lorana annabijo man tawa waɗay ɗum ngeɗam ma ko duɓino gase tati fuu o meeɗay waɗan ko hoore maako mawlidi yo ɗo holla ɗum wala ha dina accu annabijo wara khulafaul arba aboubacar oumar ousmane ali kamɓe man bo ɓe gaɗay accuɓe wara ha qarnul awwal fof ha timmi duuɓi temere timmi wala duuɓi temere ɗiɗi timmi wala
duuɓi temere tati timmi wala nde mawlidi fuɗɗi 360 ane temere tati ɓe capan jeego ɓaawo maygo annabijo sallllahu alayhi wa sallam e ɓe en puɗɗi mawlidi bo wiyeteɓe dawla fatimiya siya en puɗɗi ubaydiyun ha misra ɓe ngoni yakka ɓe ɗon no gaɗano mawlidiji jur ɓe ɗon no gaɗa aliyu ibnu abi talib ɓe ɗon no gaɗana ɗum mawlidi nde ɓe siya en ɓe ɗon gaɗana hasan mawlidi ɓe ɗon gaɗana husein mawlidi ɓe ɗon gaɗana lamɗo wuro man biyeteɗo mouzaffar ɓe ɗon gaɗanamo mawlidi yo ɓe ɗon gondi ɓe mission en man ha misra bo mission en ɗon no gaɗana annabi isa mawlid ɓe mbinden kan de ɓeeɗo ɗon gaɗana annabi isa kam eɗen bo gaɗanen ne annabijo men mouhammad sallllahu alayhi wa sallam yo haɗo hitade temere tati e capanɗe jeego haɗo wiyete biɗɗa mawlidi fuɗɗi yo ñallede ɗo fo waƴat ɓe ɗon gerɓa ha réseau sociaux ji ɓe mbiya ñalde kasare kaza ñalde kasare walla wolwa ha radio woodi subbu hajji en tammi waddugo ɗi ɓe gaddata ha réseau sociaux ji man ɓe mbiya mawlidi na boɗɗum ko waɗi boɗɗum man bo nanda dalilaji jurɗon ha sunna annabijo ɓe ha ayaji allah tinona kanjum waɗi mawlidi ɓawde a tabitini mawlidi wala zaman annabijo waɗay saabu en gaɗay ha hitande 400 wangi wawɗo ɗon gaddana ɗum subbu haj nane to goɗɗo jogake biɗɗa ɗo sey waddanaka dalilaji wadda dalila seeɗa ɓawɗo wara sorna biɗɗa ma nder dalila man nder dalilaji ɓe gaddata ha wasailu tawasul ha réseau sociaux ɓe ha téléji ɓe ha toye fu ɓe ɗon bolwa kala lesɗe man fof ɓe gadda hadisewol ɓe mbiya hadisewol annabijo sallllahu alih wa sallam wi ha ɓe dagna ɓe mbiya mawlidi ɗum ɗum hunde waɗetede ɓe mbiya annabijo sallllahu alih wa sallam wi man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha o nder dalilaji man ɓe mbiya ko moye sunniɗini her silama sunna mbotka o heɓan barjari sunna man e noon ɓe kuuɗo sunna man fu yo nden kam mawlidina ɗum sunna mbotka ɓe sunniɗini nden kam to a waɗina a heɓan latti ɗum barjari yo hadis on man ngol tawigol imam muslim wurtinigol hadis jarir ibne abdillah albajali yo to ha lorta dow man ɗo dalila ko sababu waddiri hadis man ta jangguini a toon haala maɓɓe man yadataɓe ko ɓe mbiɗo hadis on man ko waddingol annabijo sallllahu alih wa sallam e nder feere oɗo jooɗi ha julurde yimɓe ngari sahaba en ngari iga yaasi wuro tampuɓe taraka en ta yiɓe ni tarakare ɗon wangi her maɓɓe lumse maɓɓe ɗon kiiɗi woɓɓe kam ngala paɗe woɓɓe ngoodi paɗe ɓawa ɗum fata ma'ara waccu rasulillah yeeso annabijo sanji hakke yi ahwalji maɓɓe ɗum fottanayi ɗum laafere man ɗuuri her maɓɓe ɓawɗo annabijo dari dow mimbar wiyata man yatasaddaqu ala haula moye watta sadaka dow ɓeeɗo ɓawɗon sahaabo ƴummi iga gaddanɗo agodayel gawri gaddanɗo maarori gaddanɗo sha'ir gaddanɗo ceede gaddanɗo kaza ɓawɗon woodi artuɗo man ɗo nde annabijo yimo wi man sanna fil islami sunnatan hasana ko moye sunniɗini her silama yo sadaka na ɗum hunde lattinde ɗon no ha silama na hunde nde wala nde ɗon amma o yeeɗitinide yo a wari ha wuro a taw yimɓe anda hunde man masalan a wari ha maraɗo a taw yimɓe anda nafgo latti ɗum raqatu duha walla yimɓe anda hokkugo sadaka masalan a fuɗɗi aɗo hokka sadaka kan ɗon mari asli a fuɗɗi aɗo hokka yimɓe jattake ma ɗo kam min jangan hadisawol dow ma min mbiya man sanna fil islami sunnatan hasana yo ɗo hunde man lattinde nde marde asli amma hunde wala asli wala no gaddana ɗum dalila kaɗo ɗo dalila ndi ka ɓaye calinta ha réseau sociaux nder dalilaji man kat bo woɗi aya ɓe gaddata ɓe mbiya qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa hayrun mimma yajma'un aya man ha suratu yunus ɓe mbiya falyafrahu ɗo ɓi adamajo seyoro ɓe dañorde annabijo allah umri ha ɗo seyoroɗa ɓe dañorde annabijo sallllahu alayhi wa sallam loroɗen aya man no ka tafsira ha ɓaawo ha sahabo en noye tafsiri ka aboubacar seyoriɗo nande faami falyafrahu en andi aboubacar ka ɗon maandi aya man o waɗay ɗum e noon ta lorake ha kutubu tafsir annabijo mal seyoraki noon ba mbiɗen nane sahabo en bo fuu famray aya man banni ta lorake ha kutubu tafsir a tawan no sahabo en tafsiri bi fadlillah ɗo ibnu abbas be ibnu masud fu ɓe mbiya al islam wa rahmati bo ɓe mbiya al qur'an ɓe mbi ɗo ɓi adamajo seyerto yo ɗo bo dalil man warti huway e noon tatagol bo nder subuhaji dilli garamji ɗi ɓe gaddata ha nder dalilaji ɓe gancinta ha réseau sociaux gam ha dagnakugal lattingal biɗɗawal ngal wala asli ɗo ɓe mbiya teddingo annabijo ñande dañeego maako en andi annabijo ɗon no suumo altine fuu to suumake altine saabo en ƴamimo ko waɗi cuumiɗa altine o yawmun wulittu fihi o ñalde nde dañami her muɗum kanjum waɗi cuumotomi yo kamɓe ɓe mbi ko waɗi min gatta mawlido nda annabijo ma seyake her ñalde man minin bo min ceyoto min yeeɗitinan dañorde maako ma yo haɗo annabijo kanna yeeɗitinide ɓe suumago mallum an bo ta yiɗi yeeɗitingo nde ɗo suuma ñande altine ɗo wiyete a tukake annabijo sallllahu alayhi wa sallam nange yeeɗitinade ɓe waɗangomo mawlidi
e ɗon kadi bo nder hujjaji maɓɓe ɗi ɓe gancinta ha réseaux sociaux ɓe kolla kuugal man ba dagingal hujjaji man juuɗama en gaddi joyina jeego ha ɗo hujjorago ɓe ɗuɗgo duniya fuu na ɗo waɗa ɗum yake feere kamɓe paɗɗa fewre ɓe gaɗa imagine ɓe mbiya ha saudi ha julurde annabijo ɗo waɗa mawlidi hasa kasi oho julurde annabijo waɗane madina waɗa makka waɗa hollan dagago manna to kugal lattake biɗana ha ɓe gaɗi ngal funa ngal hollata dagago magal ngam dina na dalila tokkina babal go babal na dina tokkatake o babal maran darja amma babal man bo to seɗina tokkatake yake feere to wakkati on ɓadake banni ɗo ge image ɗon ganca ha masjidu naboy ɓe kolla yimɓe ɗon gaɗa ɓe mbiyana da ha madina ma ɓe ɗon gaɗa kadi heɓanne hunde ma dalila ha Qur'an ko hawtima hoosugo image ha nokkuje goɗɗe feere ha gara mbiya tembiɗinan kuugal ngal gatta asli ngal wara asli yo kadi bo nder dalila oɗo mbiya yimɓe fuu na ɗon gaɗa duniya fuu ha Maroc ha toye toye yo ɗuɗgo yimɓe hollata sahago kuugal jotta marowo fuu nga ɗon yara giya ɗo en jaran giya mbiyen giya dagi ɗum na hunde to nde wala dina nga wuro fuu ɗon huwa nde ɗo hollan dagago marema balma ta lorake a Qur'an a tawan hunde to ɓurnal kam fuu Qur'an ɗo hallina hunde man walakinna akthara annasi la ya'lamun walakinna akthara annasi la yaqilun kala ɓurnal kam fuu tawa Qur'an ɗon hallina yo gam majum ɓurnal pamarum noy kam fuu ha dina kam miccitittake dina kan ko miccititte kam hunde man nde ɗo waɗe ɗo nde ɗon na annabijo gaɗɗo nde noon la saabo en waɗɓe tan amma ngam ummatore noon hippake nde ɗo waɗande no yimɓe ɗuuri fuu to nde wala kam nde marata dalila e ɗon kadi bo nde subuhatji maɓɓe jilli garamji maɓɓe ɓe sakkinta ha réseaux sociaux ɓe mbiya na ɗum yeeɗitingo inde annabijo sallllahu alayhi wa sallam en yeeɗitina inde maako ɓe latti ɗum waɗango mo mawlidi ɗo yo derraɓe yeeɗitingo inde annabijo en yeeɗitinande amma ko annabijo shar'i yeeɗitinten inde annabijo yo inde annabijo bo nde wala haaje tum nde ɗon inde ha noddinago wala haaje noon kawten jemmare mben ha yeeɗiten nden kam en nakkisi annabijo on ha hitande fuu nde woore yeeɗitinten inde annabijo ɗo kada en mbarimo valeur annabijo Allah ten ɗo garanɗomo valeur wa rafa'na laka zicrak ha noddinago inde annabijo ɗo yeeɗitine ha salatu do annabijo inde annabijo ɗo yeeɗitine ta ɗo juula waɗan attahiyat inde annabijo ɗo yeeɗitine ha tashahudul akhir inde annabijo sallllahu alih wa sallam ɗo yeeɗitine inde annabijo kala julɗo kam ha woni fuu kala wakkati e woni fuu ɗon yeeɗitina inde annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo dalila lattiga jeeri daba walla jeegonga ɓe gancinta ha réseaux sociaux to ɓe ɗon gaɗa biɗɗaman ɗo ɓe mbiya mininna min malikinko en kanjum waɗi min gatta bana masalan to goɗo ɗo waɗa hunde nde hanayi kam to ɓarake imam malik ɗo ba imam malik jaɓanan mo loroɗen ha imam malik ɗawluji mako jur o yewti ko larani haala biɗa nder ko o wi man za'ama anna fil islami bid'atan hasanatan faqad za'ama anna muhammadan khana risala ni imam malik wi ko moye aaƴi ha silama ɗo biɗ'a bonga ɗon o aaƴi annabijo faasikorake nelal ni imam malik wi yo imam malik konnguɗi mako jurta yaha shafibi a tawan oɗon rentina yimɓe latti ɗum biɗ'aji yoɓe mbiya minin ɓe min malikinko en kanjum min gaɗata mawlidi ngam na min ɗon lencito ɓeya kam wahabinko en walla ɓeya kam naɓe hambalinko en walla ɓeya kam ɓe gara ɓe lencita inde wonde feere kamɓe kam ngam ha ɓe keɓa ɓe calina latti ɗum biɗɗa maɓɓe man ndaren yimɓe imam malik ko bolluy dow ko larani haala mawlid nder maɓɓe arano tajuddin alfakihani kanko man ɗo maayi hitande 134 waɗi deftere o waɗi famarde ni inde maare almawlid fi amali lmawlid ko larani haala mawlidi man noon o windi o malikinkejo mo gaɗɗo defte jur kanko man ɗo nde ɓe ƴamimo haala mawlidi en ɗon jannga nafsi ko o wi ilam anna hada almawlid laysa lahu asl la fi kitabillah wala fi sunnati rasulillah wala alimahu sahaba wala laimmatu lmarufuna fi ddin ni o jaabi o wi mawlidi ɗum hunde nde wala ha dina nde andaka o malikinkejo bo o wi nde wala ha sunna annabijo nde wala ha deftere allah o wi zamanuji caaliɗi annda ɗum sahabo en annda ɗum noon qurunul mufaddala duuɓi temer tati ngaɗi ɗo fuu o wi annda ɗum ɗiɗaɓo man nder malikinko en nder yimɓe dokkata hujja ɓe mbiya ko waɗi ɓe gatta mawlidi ɗo ɓe malikinko en ɗo ibnul haj kanko on bo anndaɗo ɗo mari deftere madkhal aɗo jannga deftere ousmane dan fodi yo wiyetende ihya u sunna wa ihya ul bid'a ɗo kayre man ɗo ɓurnal fuu oɗon hooca kuuje man ɗo a deftere lattinde madkhal nde tammiɗen wolugo jotta kanko man bo o wolwi o wi wa amma albida ma yafalunahu fi shahri rabiil awal min almawalid fa hiya bid'a o wi ko yimɓe gaɗata ha rabiul awal mbiya gaɗan mawlidiji kanko bo malikinkejo hajman ibnul hajman o wi kanjum ɗo ko ɗum wala asli ha dina noon mouhammad oulesh gaɗɗo mouhtasar khalil ɗo
gadɗo fathul jalil dow mukhtasar khalil kanko bo ɓe ƴamimo haala ko larani haala mawlidi o wi hada al amal laysa mashru'an o wi kugal ngal ngal sar'aka ɗon imamu shatibi kañum bo maayi hitande 250 kanko bo malikinkejo oɗo mari defte jur oɗo mari muwafaqat oɗo mari itisam li shatibi kanko man bo ɓe ƴamimo ɓi adamajo wasso jawdi mum to wari maayigo wassoto ɓe ngara jawdi man mawlidina o wi al infaqu ala al bid'ati la yajuz ni imamu shatibi jaabi o wi jawdi noon ho e mbiya a nafandi dow bid'a o wi dagatako yo hakkilane yimɓeji goɗɗi feere ɗon badake a waddu ceede yo ɗo to a participe dow bid'a c'est kakkila ga kefeede an ka a waɗata an bo mbiya dokka ceede ɓe ngaɗa so a participe a ɓesdi bid'a yangada hewtete e noon kadi bo goɗɗo feere hokka mota jeeye babal kaza ɗo kam fof kanko bo participe ha bid'a man o heɓa latti ɗum dunuba dow majum ngam ha ɗo imamu shatibi wi dagata ko ɓi adamajo hokka jawdi muɗum yaha hokkoya latti ɗum ha kugal lattingal bid'a yo ɗuɗɗum nder imma malikiya imamu tartushi imamu dusuqi imamu nafrawi ɓe fuu ɓe jeehi dow konngol man yo wiigo min mi malikinkejo walla imam malik ɗo yerdi kuugal man ɗo bo ngal wala dalila dow majum ngam bagga hujja yimɓe malikiya fuu ko mbi dow majum yo derraɓe teddingo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo ɓe yiɗgo mo ɗo ɗon wanga ha kuuje nayi ɗo wanago mo ko umri haatago ko haɗi a rewata allah cenɗo soybe ko o wi e noon bo kaɗitoɗa ko annabijo sallllahu alayhi wa sallama rentinima ɗo wiyete yiɗgo annabijo sallllahu alayhi wa sallam e kadi bo yiɗgo ma ko allah cenɗo jumli ɗum ha aya goto allah cenɗo qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah tokkoɗa annabijo juula bano annabijo juldata naafa bano annabijo nafdata mbaaloɗa bano annabijo waldoto kaɓɓa aqida ba